kabaruji coftal ɓalli e radio Jowol Sare e dande musidɗo mon Tidiane Niang. Jam hira mon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radio Jowol Sare, on calminama, on ñaganama Allah moƴƴere. kabaruji men coftal ɓalli jamma alet joyi lewru avril hitandu junnaji ɗe 26 ummoraɗo e lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott. Gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli ko jencude championnat mo leydi Mauritanie Super D1 21e journée kihiɗe hande. Kippu FC Tabraxen kañum heeɓi polgue yesso Kippu Inter mo Nouakchott loggi tati ndiga. Loggi SC Tabraxen tati ɗi wayade ɗum ko biteɗo Ahmed Mohamed. Kihiɗe hanki FC Zeydan kañum jaɓɓino to stade municipal mo Atar. Champion à titre FC Nouadhibou ko FC Zeydan wawno heɓde polgue loggi ɗiɗi e loggol gotol. Loggi FC Zeydan wayade ɗum ko Sidi Touda e biteɗo Amadou Doudou. Loggol FC Tabraxen wawi addude ɗum ko biteɗo Mohamed Saïd 47e minute. kiiɗe hanki Kippu ASC Sinim kañum heeɓi polgue yesso Kippu ASC Police taw ko loggi ɗiɗi e loggol gotol. Loggi ASC Sinim wawi eddude ɗum ko biteɗo Zeydan Mbarek 9e minute e doublé de Zeydan Mbarek 39e minute. Loggol Kippu ASC Police wawi addude ɗum ko biteɗo Ibrahima Alphaba 61e minute. hajum fatte ndiɗon mbadi pottitte kiiɗe hanki Kippu Lixar to stade municipal mo Lixar. Kippu Lixar kañum heeɓi polgue yesso Kippu FC Samal taw ko loggol gotol e ndiga. Loggol Kippu FC Lixar wawi addude ɗum ko biteɗo Papa Dieng 53e minute. championnat mo leydi Mauritanie Super D1 ñalawma janggo altine 6 lewru avril so woni 16h45 GMT to stade Cheikha Boydi. Kippu ASC Zandri ma jaɓɓo Kippu KDFC. ñalawma ɓawo janggo ne hawra e 7 lewru avril so woni 16h45 GMT to stade Cheikha Boydi. Kippu ASC Douagne ma jaɓɓo Kippu Nouakchott Academy. championnat régional mo Nouakchott Ouest ñalawma janggo altine 6 lewru avril hitandu junnaji ɗe 26 to stade municipal mo Sabak so woni 14h30 GMT. Kippu FC Deug Jam ma jaɓɓo Kippu FC Benissa. hello fate zuruji équipe nationale mo leydi Mauritanie. Aboubacar Koita kihiɗe hande Kippu mabɓe ASK Athènes heeɓi polgue yesso Kippu Olympiakos championnat mo leydi Grèce taw ko loggol gotol e ndiga. Loggol ASK Athènes Kippu Aboubacar wawi addude ɗum ko Aboubacar Camara. Jordan Lafort ko joueur équipe nationale mo leydi Mauritanie joueur to Kippu Angers. ñalawma hande o heeɓi jeenare caggal nde o fetti temedere potital e Kippu Angers. kihiɗe hande hono Kippu mabɓe Angers kañum jaɓɓino Kippu Lyon potal ngal wawi gasiri ko ɗekki 0-0. international mauritanien Diadji Gassama joueur to Kippu Glasgow Rangers championnat mo leydi Écosse. kiiɗe hande Kippu mabɓe heeɓi polgu taw ko loggi nayyi e loggi ɗiɗi. Diadji Camara addi passe décisif e ngal ɗo potal. Lamine Ba ko défenseur équipe nationale mo leydi Mauritanie. kihiɗe hande o fetti to championnat mo leydi Pologne hono Kippu mabɓe wawi heɓde polgu taw ko loggol gotol e ndiga. coftal ɓalli dunde Europe caggal ne heddi hen ko 5 journée. Kippu PSG Eindhoven no wi championnat mo leydi Pays-Bas ngol ɗo wonata lawol tataɓil taw ko deggodirol hono Kippu PSG Eindhoven en nawa championnat mo leydi Pays-Bas. club PSG Eindhoven no wi championnat mo leydi Pays-Bas no gase jeeɗiɗi championnat. championnat mo leydi Espagne pottitte ñalawma hande. Kippu Valence kañum jaɓino Kippu Celta Vigo ko Celta Vigo wawi heɓde polgu taw ko loggi tati e loggi ɗiɗi. kiiɗe hanki FC Barcelone kañum yeehe nder terre Atlético Madrid fi ɗum loggi ɗiɗi e loggol gotol. Real Madrid kañum yano nder terre Kippu Mallorca ko Mallorca wawno heɓde polgu loggi ɗiɗi e loggol gotol. classement championnat mo leydi Espagne ardi ɗum ko FC Barcelone en jogui 76 points. ɗiɗaɓo ko Kippu Real Madrid en jogui 69 points. tataɓo ko Kippu Villarreal en jogui 58 points. nayaɓo ko Kippu Atlético Madrid en jogui 57 points. joyaɓo ko Kippu Betis Séville en jogui 45 points. championnat mo leydi Italie pottitte ñalawma hande. Inter do Milan kañum uni ha ɗiggi Kippu AS Rome taw ko loggi joyi loggi ɗiɗi. ñalawma janggo so woni 18h45 GMT Napoli ma jaɓɓo Kippu Milan AC. 16h GMT Juventus ma hiwdere Kippu Genoa. so woni 13h GMT maɓe kiwdere Kippu Atalanta. so woni 10h30 GMT Udinese ma jaɓɓo Kippu comme classement championnat mo leydi Italie ardi ɗum ko Inter do Milan en jogui 72 points. ɗiɗaɓo ko Kippu Milan AC en jogui 63 points. tataɓo ko Kippu Napoli en jogui 62 points. nayaɓo ko Kippu Comme en jogui 57 points. joyaɓo ko Kippu Juventus en jogui 54 points.
championnat mo leydi France Ligue 1 potel gasngal ko boyani ko kippu Monaco kanyum hebi fartange yeso kippu Olympique de Marseille taw ko lokidide logol gotol teskamo ngaldo potel hono Paul Pogba champion du monde français wawi artude Lorient kanyum hiwdirno kippu Paris FC potel ngal way gase ko deke on partout Le Havre kanyum jabino kippu Auxerre potel ngal way gase ko deke on partout Nantes kanyum hiwdirno kippu Metz potel ngal way gase ko deke 0-0 Angers l'international mo leydi Mauritanien Jordan Lafort kanyum jabino kippu Lyon potel ngal way gase ko deke 0-0 kiid hanki kippu Strasbourg kanyum samtino kippu Nice taw ko logitete logol gotol Rennes kanyum yehe nder tere Brest fidum loginaye logitati Lille kanyum hebno fartange yeso kippu Lens taw ko logitete ndiga classement championnat mo leydi France ardi dum ko Paris Saint-Germain en jogi 63 points didabo ko kippu Lens en jogi 59 points tatabo ko kippu Lille en jogi 50 points nayabo ko kippu Olympique de Marseille en jogi 49 points joyabo ko kippu AS Monaco en jogi 49 points Coupe mo leydi Angleterre pottitte quart de finale nyalawma hande kippu West Ham kanyum jabino kippu Leeds United potel ngal wawno gasir ko deki do partout tumo nde pay fawpeta ko kippu Leeds United way hebde polgu taw ko loginaye logididi kippu Leeds United wayri qualifié de demi-finale gil 1987 ki hide hanki kippu Southampton kanyum way qualifié de demi-finale tiagal polgu mabbe yeso kippu Arsenal taw ko logidide logol gotol Chelsea kanyum uni kippu Porval ta diggi taw ko logi jeedide ndige Chelsea qualifié demi-finale Manchester City potal mongal hakkunde mabbe kippu Liverpool ko Manchester City uni kippu Liverpool ha diggi taw ko logi nayi ndiga Jencudi championnat Wagadugu pottitte quart de finale retour hande to stade Inter Arena futsal mo aka kippu Jaaje Binne kalfima demi-finale caggal pottal mabbe retour kiide hande yeso kippu Hassi Sagar ko Jaaje Binne wayade nder tere Hassi Sagar fi dum logidide logol gotol pottitte didde ndendinam ko kippu Jaaje Binne way hebde polgu loginaye logitati kippu Dafor kanyum jabino kippu Tessay ko Tessay wawno yade nder tere Dafor fi dum logidide logol gotol pottitte didde ndendinamo wonata ko dekki do partout tuma nde pay fawpeta ko kippu Dafor way hebde polgu logitete logididi kumbu kalfima demi-finale caggal potal mabbe kiide hande yeso kippu Gori potal ngal wawno gasir ko on partout pottitte didde ndendinam ko kippu Khumbu way hebde polgu taw ko loginaye logididi kippu Garlak kalfima demi-finale caggal potal mabbe kiide hande yeso kippu Awoynit ko Garlak way yade nder tere Awoynit fi dum logol gotol ndiga pottitte didde fof ndendinam ko kippu Garlag way hebde polgu taw ko logidide logol gotol uddanten kabaruji men cofsal balli ko musidɗo men Fuutanke Diaw oranta en komba bannoɗo kiyiɗe hande to leydi Sénégal bisimilla Fuutanke modulo ma woni hen mbiya Modou Xaragne Lo kanko wonno roi des arènes leydi Sénégal ɗum gasi kikiɗe hande o kanko Modulo hitande hikka nde omo yaara duuɓi 40 o jooɗima duuɓi jeeɗiɗi keeci makko memani leydi sabu o ƴettino lefol roi des arènes ko hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi woni 2019 saga nde o libno omo sen e lawol makko ɗimmol tugui ko ƴetti lefol ngol ha hitande hikka nde keeci makko memani leydi o jooɗima duuɓi jeeɗiɗi kanko Modou Lo o liɓaka ceftinen kanko Modou Lo o waɗi duuɓi nogas e lamba sabu o arno e lamba ko hitande ujunaje ɗiɗi e jeegom e nder ɗin duuɓi nogas kanko Modou Lo o sippirama nogas e jeetati combat e nder ɗin nogas e jeetati combat kanko liɓi nogas e tati combat o liɓa combat ji 4 e combat goto sans verdict ma mbiyen laaɓani ɗum wonno ko hakkude makko e mbir biyeteɗo ladde guerde heɓɓe fartange libdemo kanko Modou Lo Balla Gaye de mawnum Sa Thiès liɓɗomo ñalawma hande o on liɓimo laabi ɗiɗi Bombardier liɓimo laaw gotol Sa Thiès liɓimo ñalawma hande ƴetti lefol roi des arènes Sa Thiès roi des arènes kesomo leydi Sénégal kanko Sa Thiès o yarata hitande hikka nde ko duuɓi 37 o waɗi e lamba duuɓi 17 e nder ɗin duuɓi 17 o sippirama hen combat ji nogas e nder ɗin combat ji nogas hen 17 kanko liɓi o liɓa combat ji tati dañmi fattangue libdemo kanko Sa Thiès roi des arènes leydi Sénégal ñalawma hande dañi libdemo ko Boy Niang e biyeteɗo Malick Niang sakkiti libdemo ko Omo Sène kanko Sa Thiès fartangue mo dañi ñalawma hande ko hewɓe jotornoki wonde Modou Lo ma liɓe e oɗo saaha saabu kay ko holliri kanko Modou Lo joɗade duuɓi jeeɗiɗi kay keeci makko memani leydi kono ɗum laataki ñalawma hande caggal kay Sa Thiès wawi fomnade mo fi e leydi jooɗi e dow reedu makko ñalawma hande ko Sa Thiès mbiñum Balla Gaye ɓiɗu Balles kam woni roi des arènes to leydi Sénégal a jaramo musidɗo Fuutanke kabaruji men cofsal balli ko ɗo kayɗi jamma hande en jetti hono musidɗo men Fuutanke Diaw ko noon kadi jettirten hettiyankoɓe haalirde radio Wolsare to mbawi wonde foof jokke heɗade haalirde radio Wolsare international